بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بعث إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا، ففتح الله به قلوبا غلفا، وأبصر به أعينا عميا، وأسمع به آذانا صما، أقام به على الخلق حجة، وأنار به المحجة، وكشف به الغمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. معاشر الإخوة الأحبة، أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala e moƴƴereeji makko, e neemaaji makko, e teddungal, e ɓural, e yurmeende ko o hertinani en, o waɗani en, o moƴƴi e meɗen. O waɗi en ɓiɓɓe Aadama, o waɗi en julɓe. Neema ɓurɗo mawnude on, ko Allah neeminirta jiyaaɗo mum on, o moƴƴora e makko, ko waɗugol mo julɗo feewuɗo. O ɓeytani en ɗon waɗugol en hara ko e mofte Nelaaɗo ɗen, sallallahu alayhi wa sallama, ko e ɗen mofte ɗon jeyaɗen. Ɗen ɗon mofte no ɓuri moƴƴude e moftaali luttuɗi ɗin fuu. Allah no hertinani mofte Nelaaɗo ɗen ɓure go'o kere kereeje, feereeje, ɗe tawata ɗiya moftaali kañum heɓaano. En yettii mo e ɗum. En yettii mo e neemaaji e ɓure buy ko o moƴƴori e meɗen, ko tawata ɗen hatonjini e muɗum ka ngurndan men aduna ɗoo. Ɓorde e ko nafetee, haa e ko yaretee, haa e ko ɓornetee, haa ka hoɗetee, haa ko waɗɗetee, haa ko ndaaretee, ko duncitortee. Neemaaji heewuɗi ɗi tawata en fof eɗen anndi ɗi, lintugol fuɗɗortaa ɗi. Ɗum ɗoo, no neemaaji ɗin ɗuuɗiri woo, ko non fodi yettugol mo ngol kadi ɗuuɗirta. En yetti Allah, eɗen qirroo ko kanko woni Allah gooto handuɗo e reweede. Kala goɗɗum goo, maa kala goɗɗo goo ko rewaa haranaa Allah, haray ko tooñe waɗi. Rewɗo on tooñi, rewaaɗo on kadi si no anndi no reweede, haray kan kadi o tooñi jaɓugol geɓal ngal o jeyaa. Hiɗen seedoo oo Nulaaɗo meɗen mo Allah nuli, ko Allah tigi woni ko nuliri mo giggol e hoolaare. Allah waɗi mo sabu ɓerɗe uddunooɗe buy udditi, noppi pahuɗunooɗi tawi nanataa goonga ɗi watti nande goonga, gite wumunooɗe tawi ndaarataa goonga few watti ndaarugol goonga. Hujja Allah on tabiti e hoore tagoore nden sabu nelegol Nelaaɗo yottina nulal ngal kadi. Allah waɗi mo sabu tagoore ɗuuɗunde feewi, tagoore ɗuuɗunde malaa, tagoore ɗuuɗunde iwi e majjere, iwi e weemere, arti e annoora peewal, annoora diina, annoora liimaanu. Torki Allah yo Allah juula e o Nelaaɗo meɗen, juula e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah taw hara ko kan diina ɗon jokkuɗen. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, hara hiɗon jarna, hiɗon weltana seenagol nootoo ndu noddaando Allah ɗoo e ndee juulirde Allah ɗoo, fii yewtudugol anndintinna fii o koɗo meɗen saatiiɗo ɗoo. Ndii neldaari ndi Allah woni en e neldude ɗoo, ko honno jaɓirten ndii neldaari, ko honno jaɓɓorten ndi, ko honno huutorten ndii neldaari ɗoo? Sikke alaa, suumayee no jogii ɓural ngal alaa e lebbi luttuɗi ɗin. Hoorugol suumayee ngol ko farilla e hoore meɗen enen julɓe ɓen, si tawii shartiji ɗin timmi. Kala julɗo hellifaaɗo, marɗo haqqille, selluɗo, wonɗo ka muuɗum, tawi naa nayeejo mo waawataa hoorude, wonaa sonnaajo wonduɗo e ƴiiƴam fiilayeeru maa jibingol, haray oo ɗoo suumayee on waɗɗike mo. Ko tugalal nayaɓal e tugal Lislaam. No ari non e hadiis selluɗo on, "Buniya al-islaamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salati, wa ita'i zakati, wa sawmi Ramadan, wa hajji baytillahi al-haram, liman istata'a ilayhi sabila." Ko ɗum ɗo woni piliyeeje Lislaamu ɗen, ko ɗum ɗo tambi Lislaamu on, naa ɗum ɗo tun woni Lislaam, kono ko ɗum ɗo woni principeji Lislaamu ɗin, ko seedagol ngol taho naata ka Lislaam, ko ɗum woni saabiwal ngal, wi'ugol, "Ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Ɗum ɗo woni saabiwal ngal. Konngol ɓurngol moƴƴude ko ɓiɗɗo Aadama ontata hunnduko muuɗum wowla. Alaa konngol yaltoowol e hunnduko neɗɗo moƴƴungol, nafayngol mo, ɓuri ngol konngol ɗo, si on tigi gomɗinii ngol, o goonginii ngol, o huutorii ngol. Si ɗum ɗon feƴƴii, alaa ko goɗɗo waɗanta Alla ka Lislaam, ko welata Alla hewti si o juulii. Ko ɗum ɗon kadi attetee ndarteede e golle makko ɗen, kanko neɗɗo on, ɗe fof majje ñande darngal. Woni tugalal ɗimmal ngal. Tugalal tammal ngal woni ittugol zakka e jawdi muuɗum ndin, wonande ɓe Alla okkori jawdi tawa zakka no waɗɗoo e hoore mayri. Nayaɓum ɗum ko hoorugol ndu lewru saatiindu ɗoo. Jowaɓum ɗum ko hajjoygol ka suudu Alla, ɗum kadi woɗɗaa. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, ñande goo ɓay suumayee darike, o maaki, "Ja'akum shahru Ramadan, shahrun mubarakun. Iftarada alaykum siyamahu. Tuftahu fihi abwabul jinan, wa tughlaqu fihi abwabun niran." Wa fi riwaya, "Man hurima khayruhu faqad hurima." Nelaaɗo maaki, awa lewru suumayee ndun ari, lewru barkinaandu. Are, lewru barkinaandu. O maaki, Alla farli e hoore mooɗon hoorugol ndu. Si tawii lewru suumayee ndun darike, Nelaaɗo maaki, dambuɗe aljanna ɗen fow ɗe udditete. Dambuɗe giiteeli ɗin fow fermete. Riwaaya goo wi'i, hay dambugal gootal luttataa ngal fermaaki. Riwaaya goɗɗo goo wi'i, "Wa suffidati shayatinu," seytaaneeji ɗin callee. Riwaaya goo ɓeydi, "Wa maradatul jinni," e jinnaaji murtuɗi ɗin. Ɗi ɗo haɓɓee, ɗi callee, ɗi dummbee. Riwaaya goo wi'i, "Wa yunaadi munaadin," noddoowo nodda. Alla yamira ewnotooɗo yo ewno. "Ya baaghiyal khayri aqbil." Riwaaya goo wi'i, "Abshir." Ko an yo ɗaɓɓoowo moƴƴere, immo. Immo daroɗaa, ñoro. Fewndike. Zamanu mun on hewti. Setto mun ngon ari. Fewndo ka weli heɓude ɗon, hewti, immo. O yari wi'i, "Welto, an ɗaɓɓoowo moƴƴere, welto." Ko waɗi fewndo ka weli heɓude ɗon, hewti. "Wa ya baghiya sharri aqsir." An ɗaɓɓoowo bone, raɓɓinɗinno. Fowto fewndo ɗon. Wona Wonaa fewndo ka bone ɗaɓɓetee nii. No jeyaa e kata, Allah dandu en, ɗaɓɓugol bone fewndo ka moƴƴere nden weli heɓude ɗon. Fewndo ka yimɓe fof hittini no ɗaɓɓude moƴƴere ɗon, no ɗaɓɓude yaafuyee Allah, no ɗaɓɓude yurmeende Allah, no foolonde ko fii heɓugol baraaji, tawa ko ɗon wonti kañum profitata fii waɗugol bakkaatu. O wi an waɗ ɗaɓɓoowo bone, raɓɓinɗin no fewndo ɗo, ta wakkilo fewndo ɗo fii bone on dey. E riwaayaaji goo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o maaki, "Kullu amali ibni Adama lahu, alhasanatu bi ashri amthaliha ila 700 di'fin illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Lissaimi farhatani yafrahuhuma, idha aftara fariha bi fitrihi, wa idha laqiya rabbahu fariha bi siyamihi." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki e oɗo riwaya, o maaki, ɓiɗɗo Aadama on ko o golli golleeji moƴƴi ɗin fuu, ko fii makko, ko kanko jeyi, minhu wa ilayhi. Ko e makko golle ɗen iwi, njoɗi ndin kadi artana mo kanko. O wi moƴƴun ngootun no yoɓee njoddi moƴƴereeji 10. Sowee no waawi soweede ɗon haa hewtinee 700. Waɗa he Allah no moƴƴi. Moodi mo heɓaali ɓural Allah ngal ko kanko on ɗaɓɓaali. Waɗa moƴƴere hun gootun pet, heɓa njoddi wano kun ɗon laabi 700. Moodi boni si waɗii ɗo ka. O maaki, Allah wi sinaa korka kan. Korka kan ko min jeyi, ko min yoɓata. Maanaa muɗum korka kan no waawi soweede gootun haa ɓuroya 700 njoddi muɗum. O maaki, hooruɗo on no jogii weltaareeji ɗiɗi. O weltoto ɗi non, sikke wo alaa. Si o taƴi, o huntike, o weltoto ko o hunti kon. Ɗum ko pellet, non hiɗen anndi ɗum ɗon. Ɗum naa en yeetane, yeete naa en misane kadi, en anndi. Laaɗo maaki, si o hawroyi e Allah, Allah yoɓii mo njoddi korka makko kan, o welto, o inna, "E, jaka batti mi hooruno." Ɗen anndi ko goɗɗo tampi e golle woo, so o tampi kono ñande o hendo e njoddi, tawi njoddi no ɗuuɗi moƴƴi. O yeggitay tampere ko o tampono ko fewndo ko o gollata. E riwayaaji won Laaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, "As-sawmu junna." "Wa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab. Fa in sabbahu ahadun aw shatamahu," riwaya, "aw qatalahu, falyaqul inni imru'un sa'imun. La khalufu fami sa'imi atyabu inda Allahi min rihil miski." Laaɗo maaki, korka kan ko heedoode, ko défense, ko barrage hakkunde hooruɗo on e yiite ngen. Korka kan lomboto hakkunde ɗon, haɗa hooruɗo on naatugol ka yiite. O maaki, si tawi non woni ñallal, tawi goɗɗo e mon no hoori, wota o sonkide, wota o wonu ñaaɗuɗo. Si tawi goɗɗo ari yennugol mo, ma yana e makko fii yo ɓe piiru, kanko taw jaɓu. Ta o yotto de, ta o wi, "Min, a ɓuralan wonde ɓii ben muuɗum. Min, sa wilan bisminnete mor, min si ko a dugula nde wootere, tawi ko mi dugula laabi 100." "Falyaqul inni imru'un sa'imun," yo wi, "Min hee miɗo hoori." Ah, goɗɗo yenna on tigi, "Nii ma, min miɗo hoori." O wattata konngol hoore ɗon koy. "A feeti, ndaari ko gerta, a feeti." Min miɗo hoori, yottataako. Ko ɗon o hattata, o feƴƴataa ɗon. E kadi wonɓe ɗon ɓen fow, haray o jonni ɓe darsu. E? Awa mi hari mi yaali sifa ɓee ɗo. Yimɓe ɓee no muññinee. Yo miɗo hoori. Laaɗo maaki, hunduko hooruɗo ko luuɓata kon, ɗum no wela Allah ɓuri angiri tiiri miski ko uurata en kon enen. Ɓural fii korka no ɗuuɗi, fii suumayee, ɓural ngal no ɗuuɗi, yoni ɓural suumayee, wonde si suumayee on darike, seytaneeji moolanaade ɗin, bandiiji, grand bandiiji ɗin tigi, tigi, tigi. E jinnaaji rebel ɗi murtuɗi few, ɗi welaa heññude e joge, murtinooji yimɓe kadi. Ɓurɗi bonde ɗin, Allah daccay ɗi, ɗi waawataa waɗde boneeji ko ɗi wownoo waɗde kon e lebbi luttuɗi ɗin. Yoni suumayee ɓural, ka tawata Allah waɗay sabu ko naadata goɗɗo yiite kon buy e muɗum ɗaanoo. Ko watta sabu haa neɗɗo naata aljanna, ɗin sabuuji ɗi weeɓitoo, tawa hiɗi newi, buy Allah arsika ɗum waɗugol ɗi. Nelaaɗo maaki, suumayee, ndu fow mayru ko no lewru moƴƴere e yurmeende e ɓural. Jemma bee jemma e jemmaaji suumayee ɗin, Allah no mari rinɗinteeɓe, wona ɓen ɗon naatataa yiite fes, ɓe daɗii yiite. No, jemma bee jemma, ɓorde ka suumayee dari, haa ndu maaya. Jemma bee, Allah yamira e malaa'ika ɓen yo winndu liste. Kaari mo kaari, e kaari mo kaari, e kaari mo kaari, winndee ɓee ɗoo, winndee haa saaba kaari. Ɓe winnda, Allah inna ɓee ɗoo mi rinɗinii ɓe naatugol yiite, ɓee ɗoo woni naatooɓe aljanna ɓen. Almaaki, wa dhalika fi kulli laylatin, ɗum ko jemma bee jemma. Na wi'ugol tun ko 10 sakkitoro on. Abu Umama al-Bahili, oɗo sahaabaajo o inni, ataytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa qultu lahu, murni bi amalin yudkhiluni al-janna. O wi, o ari, o wi, Nelaaɗo, mi ari, ya yamiran golle ɗe mi wattata ɗen wonay sabu haa mi naata aljanna. Nelaaɗo maaki, alayka bis-siyam, fa innahu la idla lahu. Mi yamiriima hoorugol, alaa ko fotta wa ɗum. Fii ko naatata goɗɗo aljanna, o wi, alaa ko fotta wa hoorugol. O jokki, o hoori, o artoy ka ɗimmu, o sikki Nelaaɗo yejjitiino. O inni, Nelaaɗo, mi faalaa yo maakanan golle ɗe mi gollata, Allah waɗa ɗe sabu mi naata aljanna. Nelaaɗo maaki, alayka bis-siyam. Hooru. Idan, ko ndu lewru ɗo saati, ɓural mayru e moƴƴereeji kon e mayru kon no ɗuuɗi. Ɗum waɗi mo wakkilaaki e ndu, haa bakkaatuuji ɗi o marnoo ɗin, Allah waɗa ndu ɗo sabu e golleeji ko o wakkilii kon, bakkaatuuji ɗin iwa. Ɗi ndu tawda mo e bakkaatu, accida mo e bakkaatu, haray oɗo ko kataaɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñande goo, tawi mo ƴawde ka ganngunal, o cippi ka escalierwol aranol, o inni, "Amiin." O cippi e ɗimmol ngol, o inni, "Amiin." O cippi e tammol ngol, o inni, "Amiin." Waɗi khutba on, o gayni, o cippi. Ɓe lanndi mo, inni, "E, Nelaaɗo, hannde men nanii ɗo goɗɗum, men woowaa nande ɗum. A ƴawi, a cippi escalier aranol ngol, a wi, 'Amiin.' Ɗimmol ngol, 'Amiin.' Tammol ngol, 'Amiin.' Ko honɗum amminɗaa? Men nanaali goɗɗo no du'oo. Men nanaali ɗa du'oo kadi." O wi, "Aa, ko Jibril ari innimmi. Mo suumayee tawi o ronki waɗde golle e suumayee on haa ɗen ɗon golle Allah waɗa sabu ɗen ɗon bakkaatuuji makko ɗin yaafee, baraaji makko ɗin ɗuuɗa. Oo ɗoo perdi, oo ɗoo suƴƴitaama e loope." Wi, "Amiin." O inni, "Mi inni amiin." O wi, o inni, "Mo yumma mon e ben muuɗum nawyi, tawi kanko o woni suka, Allah tawni mo nayewu, yumma makko e ben makko. Tawi o waawi, kamɓe ɓe ronki. o heɓi, kamɓe ɓe faɗi. O ronka, o salo yanganaade ɓe kurkanooɓe, ɓuttina ɓe ɓernde, ɓe du'anoo mo haa Allah yaafo mo bakkatuuji makko, o naata aljanna. O wi o ɗo kadi suƴƴitaama, o kadi perdi, innu amiina. O wi mi wi amiin. O wi mi kadi, mo innde maaɗa wowlaa takko mum o nani, sallallahu alayhi wa sallam. O sali juulugol e ma, o nana innde ma no jammitee, no wowle. O hiɓɓindira hunnduko makko fanka ɓude, o salo juulugol e ma. Oɗo kadi perdi, oɗo hayri, oɗo borraama. Wi amiin, o wi mi wi amiin. O wi ko ɗum mino no amiina nani? Inni ye awa. Ɓural wonngal e korka ngal no ɗuuɗi, laaɗo maaki mo hoori ñallal gootal, tawa ko fii Allah o hooriri ngal. Fii Allah. Baada Allahu baynahu wa bayna annar, aw baada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifa. Allah waɗay ngal ñallal ɗon sabu on tigi e yiite ngen woɗɗondira, tawa hakkunde maɓɓe no yoni ka yaarete duuɓi 70. Oɗo woɗɗitike nge honno? Allah woɗɗintino en nge. Faman zuhziha anin nari wa udkhila al jannata faqad faz. Wallahi, mo woɗɗintinnoyaama yiite ñande darngal, o naadaama ka aljanna, en mba haray o mali, en mba o gañike, en mba o heɓi victoire. Allah hokka en on victoire. Ngal ɓural ɗo, wonngal e nder lewru suumaye, ko Allah yaafoto bakkaatu e suumaye kon, o yaafataako ɗum e lebbi luttuɗi ɗin dey teddungal meɗen. Moƴƴereeji ko Allah moƴƴoto e jiyaaɓe mum ɓen kon e nder suumaye, o moƴƴataako ɗum e maɓɓe ko wonaa suumaye. E nder suumaye, jemma gooto no woodi mo hawrondiri e on jemma. Kala moƴƴere nde on tigi waɗi e nder on jemma ɗon, no ɓuri si on tigi waɗi nden moƴƴere ɗon sifa mayre e nder lebbi wunduure. Ɗum ko duuɓi 80 e goɗɗum. Jemma gooto. Si nden ñande on tigi juul darɗe ɗiɗi, Allah jaɓi ɗen, ɗen ɗon no ɓuri si o juuli wano ɗen ɗon e jemmaaji e nder lebbi wuluure. Si ko sadaka on tigi waɗi nden ñande, so on ƴetti 1000 francs o okki nden ñande, Allah jaɓi on 1000 francs, no ɓuri 1000 francs mo on tigi okki e nder jemmaaji lebbi wuluure. Ɗum ko bénéfice de, bénéfice, ɓural, bonus, cowalle. Tamo acco ɗum ɗo laawo ɗum. Ɗum hara ko ɗaɓɓere aduna ɗum. On yiyayno nde ñande ngalaw. Ñallal wi'e hannde, kala ko yeeyuɗaa, heɓuɗaa 100 francs, tawa ko nden ñande yeeyuɗaa, a tonoyte 100 000 francs, ma a tonoyte 1 million. No woodi ka yahantaade. Yo taw tun nden ñande a yeeyi 100 francs. Ha, Allahu akbar. Nden ñande on yiyay ngalaw. Ko ɓe sikkon ɗon ko ruuɗiiɓe. Inna ɓe, ɓe ko ustaas ɓe, ɓe kori ɓe yiɗa aduna, fi aduna ɓe maapinaaɓe, ha. Ɓe ko docteur en, ɓe fi aduna maapinaaɓe. Ma ɓe ko nayeeɓe, fayda ko e daande mayde woni. Ko ɓe yiyata nde ñande ko gerata kon. A taway an ya acci, ya ñobbana ɓe, ɓe feƴƴa. Ka, kono ɓay ngal ɓural ɗa, ɗe cowalle, ko gaɗa to ɗum hettoroyta, na on tigi reena fewndo ɗo, ko ɗum wasi on tigi si na mo Allah faabi o welsindoto. Ɓay Allah wi, "Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama." Ko yoɓete ɗon joddi golle mon ɗen ka diina, ko ñalorma darngal. Taban wonde no wona ani ajilu bushra mu'minin. Wota en sikku ɗo noon kadi jooni, e wi'ama njoddi diina kan ko laakhara, awa julɗo kan na yo heɓu hay huunde e nafoore ka aduna ga. Wonde Allah no moƴƴo e jiyaaɗo on ga, ɓe wiyata ko ajilu bushra. Yani welo welo jooni wo ngon, Allah no ardinana mo welo welo ka aduna ga. O heɓa neweende, o heɓa laamu, o heɓa teddungal, o heɓa jawdi, o heɓa jiidi, o heɓa cellal, o heɓa, o heɓa. Kono tigi tigi on ko to, Yo Allah okkor en ɗum. Yo non ndu lewru ndu faandike. Lutti seeɗa ni. Baynana wa baynahu qaba qawsayni aw adna. Hakkunde meɗen hewti fayda cuɓal. Yo Allah tawnu en ndu. Allahumma ballighna Ramadana. Wa yassir lana siyama wal qiyam. Wa taqabbalhu minna. Ko honno hanɗen ndu jaɓɓorde? Koko koɗo tedduɗo, hittuɗo, adduɗo neldaari mawndi jaɓɓorte ko, ko ɗum hanɗen jaɓɓorde ndu. Tawi jooni a anndi koɗo no arde ɗo, tawa o neldete 100 000 $. Te ko wonɗo toon ɗo ko nder lewru wotru pet, aɗa wayni kadi o yehi, lutti kadi ko arata. Tawa kadi himo addori ñaamete makko e njaram makko fof. Ko honno jaɓɓorta o? A wiyay ka aéroport ɗo, "Non, non, mi hettata ko fewndo, miɗo jogii ɗuma, joni ko mi kipi." O a jaɓɓoto han, aɗa welti, sago ma ko yo ar heña. Innama an lutti ɗo yontere. E, yontere kadi, ene, taw si a fal jaali, ndaari calendrier o. Idan jaɓɓoren suumaye heɓirgol wonkiji men ɗin e ɓerɗe men ɗen e haqqille men ɗen, tawa ka ɓerɗe men ga faale horugol ngol no ga. Taban no woodi, ɓay no woodi woɓɓe goo ɗo tenen alkamisa fof hara en yehi ɓe ka funnaange ɗo, hara ɓe huuɓi ɗon. Ɓee ɗo ma paaki fi suumaye. Hein? Taw hara ɓernde nde no hebli, wonki kin no hebli, no jaɓi. Ɗa miijo ka wonki ma, ɓe taw si ɗo e suumaye, taw si mi maayata hakkunde ɗo. Ɓe taw si suumaye tawaylan. Wano moƴƴuɓe attino ɓen woɓɓe tortono Allah lebbi jeego ado suumaye, yo Allah tawno ɗum suumaye. Mo torike Allah lebbi jeego, yo Allah tawno ɗum suumaye. Si suumaye ari, onon fijata ka. Idan, yo suumaye tawtu en e ɓerɗe hentiiɗe, heccuɗuɗe, weltorɗe ko suumaye woni arde ko. Na, ene ko balɗe jeɗi lutti, balɗe tati. He, awa ɗum ko muraadu nani. E jaka ndu hewti. Ma ɗaɓɓita ngantooji. Wonaa noon. Idan, no ndu tabitirta noon, si tawi ndu yi'aama, jemma weeta 30, ɗum no ñalli 29, ɗum hiiri weeta 30, ɗum ko ñande sikke noon. Si ndu yi'aama, haray gasi. Kala ka ndu yiira e aduna o, sawdi yiindu ko yen hooro. Ɗum ɗo ɓuri sellude e ko wowla e mum ko. Si tabiti ndu yi'aama, taban si ndu yi'aaka ɗon, haray ko en timmin 30. Aɗo maaki hadis muttafaq ala sihhati, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman." Aɗo maaki hoore son yi'i ndu, ɗum ko suumaye. Taƴe son yi'i ndu, ɗum ko juldaandu. Si niɓɓiti, ñande sikke on, timmine sabbodu suumaye balɗe 30. Si ndu tabiti, ko yoddi fiɓu ɗon annuye. Na ko wowlete. Fiɓa annuye on, mi anniike horugol ndu suumayru ndu fop mayru. Mi anniike horugol ndu lewru suumaye ɗo dariindu, ndu foppu mayru. Woni ko balɗe 29, woni ko 30. Ƴetta on décision ka ɓernde ma ga. Anniyoɗa ɗum, fiɓa ɗum, fellita ɗum. Oɗo annuye mustashaba, no waawi yonde, kono ko ɓuri moƴƴude, jemma be jemma heyɗintinno, ndeɗa sullo, fiɓa ɗum wonde mi annike horugol janngo. Sabu hadis fillaaɗo e Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La siyama liman lam yajma'i as-siyama min al-layl." Korka arana, korka alana, mo fellitaali fiɓi korka kan jemma. Farillaaji korka ɗin ko tawata ɗum ɗo ko tugaale, ko bee ɗum ɗo waɗa si korka kan jaɓee, ma si timma ko wiyetee korka kon. Ko o annuye mo wiɗen ɗo go'o ɓe on tigi anniyo. Ɗimmum ɗum, al imsaku anil muftirati awil mufattirat, min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi. Ko yo on tigi jogito hoore muɗum hara o memaali taƴinooji ɗin. Hara o ɓattaaki ɗi few, ɓorde ka fajiri ndin feeri haa tuma naange muti, haa kon ɗon nden tumbere ɗon. Ta o ɓatto ko taƴinta, ko bonnata korka kon few, en jantoyto ɗi yeeso, so Allah jaɓi. Ɗum ɗo, so waɗi ɗum haray tugaale korka ɗen ɗe timmi. En anndi noon fii yo Allah jaɓu golle neɗɗanke. Dewal, fii yo Allah jaɓu dewal ngal, ko be condition ji ɗiɗi timma. Ɗin ɗum ko ɗin ɗon tun Allah ɗaɓɓirma. En anndi enen no haalde jooni no huwondiral. Waɗe condition ji, condition ji, article ji, article ji, article ji, ɗi timma 10, 15, 20. Si on waɗi ɗin article ji on ɗi timmi, on fotti e hoore mum. Si a woopintinoyi gooto, ko an addi créé problème. Kono ndaare Allah kanko lanndi ma ko ɗiɗi pet. Ɗiɗi pet fii o jaɓane golle ɗen. Woodi ta en jaɓu waɗande hoore men article ji haa ɗi timma 10, hunnen ɗi, salanoɗen Allah article ji ɗiɗi. Haray labaaka ka, ɗin woni al ikhlasu wal mutabaa. Premier article ɗon, al ikhlas. Deuxième, al mutabaa. Ɗiɗo pet. Kala non golle, ko wiyetee dewal, si ɗiɗo ɗiɗi goɗɗum gootum e majji si manki, haray ko sama kala. Joom mum heɓataa. Ɗi ɗuuɗaa, kono ɗi metti fii goy. O wi al ikhlasu. Laɓɓinangol Allah, tawa ko waɗirɗaa kon ko fii Allah tun. Na fii ya mante, na ya jarne, na wiye kaho ma, na wiye he kaari no wakkili, he on alaa ko geraali. Fii Allah tun. Ɗum ɗo noon no satti. Wallahi. Ko ɗum waɗi, gooto e moƴƴuɓe attinooɓe Alhasan Basri, o inni, "Ma alajtu nafsi shay'an ashaqqa alayha min al ikhlas." O wi, "Mi yangodaali e wonki an kin huunde ko ɓuri sattude e makki, metta fii e makki, mi gerta e makki, haa fayde mi ronkaki hippude, mi ronkaki wawtude, hewti laɓɓinangol Allah." Welaa fii awale kala dewal ngal laɓɓinanaaka Allah, Allah a haajaaka e maggal few. Sa faalay a dépense milliard ji e maggal, ɗum na haaju Allah few. Sa faalay a yango tilfa hoore ma, haa na haaju Allah fes. Ɓay tun a laɓɓinanaali mo, o alaa haaju e mum. Si ɗum feƴƴi, almutabaa, yo taw ngal dewal ngal waɗɗa, ɓay wonaa enen sincata dewe ɗen. Na enen moƴƴinanta hoore men dewe ɗen dey. En ar tawɗe waɗanooma, moƴƴinaama, rewaama e mum, rewtaama duuɓi 1000, duuɓi 400 e goɗɗum. Ko yen wattu ballal ngal ngal. Si ɗan arii ko ɗan rewtu ka ɗan wono rewde ɗon, si a sincanoyi hoore ma, a modifiyi, a wi ɓay si ɗum ɗo no gasira ni kadi, si warraama ni kadi, rena ella. A modifiyi haa tawi a ɓeydi e hoore ko Nelaaɗo wannoo kon. Imma ka mbaadi, maa ka limoore, maa ka zamanu, maa ka kayfiya, ɗum kadi Allah faalaaka few. Ko waɗi Allah ɗe dewe wonaa no faalira ɗen wo, kanko welirta mo. Naa noon de, si ko noon nun, hato njinaa he mo Nulaaɗo. Hato njinaa Qur'an no cippoo. Hato njinaa Nelaaɗo no ekkita, elta, janngina, ne'a, duuɓi 23. Har ɗum fof yahi meere. O, no woodi noone no, kala dewal no woodi noone no faalira. Ko ɗum o hollir Nelaaɗo, o inni hollirɓe ko ni mi faalira, nani. Nelaaɗo holli, a accii ko o holli ɗon kon, an a waɗani hoore ma goɗɗum goo. Hay si no nanndi, foññe, foññe colli wonde no nanndi, kono naa gootum. Allah faalaaka hare few. Kono hare wontii sama kala. No jeyaa e ko lorri yimɓe ɓen, julɓe ɓen hannde, ko lorri julɓe ɓen, wi'ugol ɗum ɗo kadi do haray, mi sikki do ɗum ɗo kadi haray ella alaa e ɗum ɗo. ikhlas wal mutaba'a. Si a laɓɓinani Allah dewal ngal few, kono a woopiti no Nelaaɗo waɗirno non, Allah jaɓata. Si a waɗiri no Nelaaɗo waɗirno non net, kono tawi na fi Allah waɗirɗa, Allah jaɓata. Ko bee ɗiɗo ɗiɗi ɗi hiɓɓa, ɗi timma, ɗi lawla. Idan ɗum ɗo woni ko wiyetee ko arkanu siyam. Jooni noon ka korka ɗo, fii ya heɓu baraaji ɗin ɗi fof hara huunde ɗuytaaki. Ko bee rentoɗaa e piiji bus, taban julɗo no foti e rentaade, fewndo ka woni o ka woni, foti e rentaade e haɗaari ɗin. La budda al insan an yajtaniba al manhiyat. Wala yakfi fakat fi'lul ma'murat. La budda an yandafa ila dhalika tarkul manhiyat. Yonata tun fii ya daɗu lette Allah ɗen e tikkere makko nden, heɓa wela e makko on e aljanna makko on, yonata tun ya waɗu ko yamir ma kon. O wi'a wo, awa. Sen ndaari neɗɗo, enen banu Adama, fayda waɗe on, ɗuuɗa problème. Waɗe, ɗuuɗa problème. Si min ni ɗo jooni, aray en fop, janngo, mo ɓe ko wi astawfirullah laabi guluuji ɗiɗi. Haray, so on tigi waɗi ɗum, awa mo mari baraaji haa sa baka ɗum, fof en yetti Allah, min do so Allah jaɓi ɗum ɗon. Problème alaa ɗon. Awa janngo fof ko e hooru. Problème alaa. E ta fayde goɗɗo oppose o ɗum. Janngo am ɓe ko ittu sadaka, mo ɓe ko waɗu horde ñiiri, naɓana kawtal muɗum. Problème alaa. Waɗete. Awa, jooni si tawi ge'e juulaama ɗo, mo ɓe ko waɗu darɗe nayi. Problème alaa e ɗum. Ɗum ɗum fof ko honto neɗɗo woni yiɗaa ko accu. Ka accu. Haa, ko ɗo woni problème o. Naani waɗirte, a accu ɗum ɗo, naani. Ɗon noon seytaane ta inna, an, ko o woni hombo, haa wi'e ya accu. Wonaa ɗum no sonjuno ben men Adama. Ben men Adama naa ka waɗu, naa ɗon o falji fes, kaka accu. Kaka accu. Seytaane noon ko ɗo habbi ɓiɓɓe Adama ɓen, ka accu ɗo. Ko ɗo. Ndaare tun, karamokooɓe arooɓe wi'a waɗee huunde kaari, ɓe innata accee ɗum ɗo, e alaa problème. He, mi yetti Allah, ɓe ko ɓe numa, ko ɓe maakani men huunde kaari, wo men waɗ ɗum ɗo, men waɗ ɗum ɗo. Fayda ɗum taade opposé ɗo. Kono aroo wi accee ɗum, accee ɗum. He, menen ɓe arɗo ɓe ni wota men waɗu huunde kaari, wo huunde kaari wattaake. He, menen noon ko ɗum men jokkuno. Ah, ɓen kadi ko homɓe ne? Ah, he, terte ɓe yandi, jokke ko jokkuɗon kon. Ay, ka accu ɗo. Ɗo woni problème. Idan fii ya heɓu baraaji korka kan fop, heɓa 100%, a accay. Accete ɗin, en général, iɗi annda fenugol ngol, janfagol ngol, ño'ugol yimɓe ɓen, waddindirgol yimɓe ɓen, ndaarugol ko harmi kon, heɗagol ko harmi kon, e memugol ko memataake kon, ko an, ɗi anndaaɗi, rentinaaɗi, alal wajhil umum, sa faala yo korka ma kan hisu, baraaji ɗin fop ɗi timma, heɓa 100%, a rentoto. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, ɓangingol ɗum ɗo, o maaki, "Man lam yada qawla zuri wal amala bihi, falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu." O maaki, mo accaali fenugol, fenaande, fefindaande. Zuur ko fenaande nde tawata, yani, bindeer nden e calɗi ɗin fof ko fenaande. A yiltindira e ɓorde ka fuɗɗi haa ka hatti tawa fof ko fenaande. Sincaa ɗon tun fena. Kaari no wii huunde kaari. Yi ko hombo yettima, "Ah, min mi nanii ɗum." Vérifié tawa ko fof ko fenaande. Zuur. Mo accaali fenugol, tawa no hoori. Wal amala bihi, e gollitirgol fenaande. Goɗɗo ara fena, wowlan tun ƴetta acte. Hi, o wi ko hunde kaari. Min to, si Allah jaɓi, min huwondiray. Min ko kaari yeetimi. Ene, a tefano si annda si ko won masino ko. A terte ɗum. Min miɗa anndi on o ɗayna taala. Ƴetta acte. Laaɗo maaki mo accaali waɗde ɗum no hoori, Allah alaa haaju e ko o accata ñaamugol e yargol e dakmitagol e sonnaajo makko. Meere fus. Nokku goo o maaki, "Rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal atash. Wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar." O wi, heewi ko njelo hoori, tawa korka maɓɓe kam ɓe mara toon hay huunde si wonaa ɗomka e heege. Mara baraaji, hay fus. Compteur on ko zéro. O fuɗɗino zéro, o bemminaaki. O heddi ka zéro ɗon, o markaali hay en. Tana, albala'u. Ñallal ngal fof on tigi no ɗonɗa, no weela, no renti e waɗugol e yiidugol e sonnaajo muɗum. Tawa hay fos o mara baraaji, hay huunde. Hannde ko julɓe njelo, hara ɗum no yi'otono, compteur ji hooruɓe ɓen, ɗi tawata marka hay fus, ma si no marki ko 5%, ma ko 10%, ma ko 1%. No foti, no ɗuuɗi. Ko honɗum waɗi fayda ko anngal accugol haɗaari ɗi? Kaka accee. Seytaane ko ɗon banni habbi. Ka o ɗaynirnoo baaba men Aadama ɗon, o hiili mo haa o sali accude ko haɗaa kon. Wallahi ko ɗon o bannani ɓiɓɓe Aadama ɓen fof fayda. Ka accee ɗon, ko ɗon woni problème. Idan, ko be on tigi reeno, o reena tere makko ɗen. Ɗee tere mo hiwaali ɗee, ko ɗee wonata sabu makko, jukkinta mo telen ka diina few. Tentiningal ɗenngal. En anndi hadis Mu'aaz on. Ɓaawo Nelaaɗo sifanike mo piiji fof, o ari o lanndike mo, "Nelaaɗo, yeeto lan golle naadere lan aljanna, woɗɗina mi yiite." Hee, a lanndike fii ko mawni. Kono noon, no newani mo Allah hoddirani. Ka lannoyi few, o wi, "Amsik alayka haada. Ngal ɗenngal ma jogo ngal." O wi mo, "A inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi?" O wi, "Thakilatka ummuka. Ayakubbu nnasa ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Fi nari jahannam illa hasaidu alsinatihim." Mu'az, hakken ko ngalɗi ko ɓay lan maaki jogo ngal ɗenngal ma non. Ɓay o lintani mo fii juulugol, e fii hoorugol, e fii hajjugol, e fii waggol sadaka, e fii waggol jihaadi, e moƴƴereeji buy ko wattee kon. O wi, kono non, fii ta ɗum ton bonu, ngal ɗenngal ma jogo ngal, sinaa no ngal bonnay ɗum fof. Mu'az ngalɗi, o inni, "E nee Nelaaɗo, men nanngitirte ko men wowlata ko fof." Maanaa mum, o ngalɗo, o wi, "He, awa si ko noon haray problème ari." Laaɗo maaki, "E Mu'az, e fotno hara neene ma jibinaano ma wurin. An a anndaa ɗum. Ya sikka ko honɗum hippoyta yimɓe ɓen yawmal qiyamati, ɓe guusee, haray ɓe hippi, ɓe guusiree ɓerɗe maɓɓe ɗen e deedi ɗin e yeeso ngon, ɓe unoyee ka yiite jahannama, si wonaa ko ɗenɗe maɓɓe ɗen pooɗani ɓe kon. Hiɗa sikka ko honɗum watta sabu haani ɓe naatoya yiite jahannama? Ɗee ɗenɗe." Laaɗo maaki, ko ɓurata naadude yiite ko ɗenngal e farji. Idan, ɗee tere ko bee mo no faalaa yo korka mum kan yo ka timmu, baraaji ɗin fop timma, ko bee o reena ɗee tere makko. Jooni non, ko honɗum yiɗaa mo no hoori? Ko rerɗinaa yo wakkilo o waɗa. Fii fahin yo baraaji ɗin yo ɓeydo. Himo rerɗinaa, himo noddaa yo janngu Alqur'aana moƴƴi. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam no arɗon e hadis, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada annaasi Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadana hina yalqahu Jibril. Wa kana yalqahu wa yudarisuhu al-Qur'ana. Wa dhalika fi kulli laylatin. Wa kana juduhu karrihi al-mursala. Aw kama warada fi al-khabar. Nelaaɗo Allah on ko kanko, kala okkuɗo ko kanko ɓuri wawde okkude. Alaa okkuɗo hewti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko o ɓurayno okkude kon ko ka suumaye. Saanga Jibril ari fii ndartingol mo. Jibril arano ndartingol mo jemma be jemma. Idan, Alqur'an koye e suumaye cippi. Suumaye ko lewru Alqur'an. Yonti wakkilo jannga. Yonti heɓu khatma gooto bete, timmina Alqur'an hay so ko nde wootere. Ɗum ɗo no yiɗa. No jeyaa e kon tigi nodda e muɗum, yon tigi heew waggol sadaka. E wi la sallallahu alaihi wasallam, heewno waggol sadaka, ko ɓurano waɗde sadaka on ko e suumaye. Yon tigi wakkile o naafa. Laami sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Mo hoori suumaye, sabu gomɗingol wonde suumaye no waɗɗi hoorugol. Allah tanƴinagol kadi baraaji mo hoori, Allah bonnata baraaji ɗin. O yoɓa mo njoddi moƴƴiri, Allah yaafoto bakkatuji makko attinori ɗin. Mo naafi jemma suumaye, jemmaaji ɗin, o immo jemma o naafa. Ɗum kay tawa ko gomɗingol, tanƴinagol baraaji, Allah yaafoto bakkatuji makko attiri ɗin. Idan on tigi wakkilo, o naafa jemma. No jeyaa e kon tigi haani waɗde kon, kanko o hooruɗo, yo yaccin huntaari ndin. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuftir ala tamaratin qabla an yusalliya, fa in lam takun ala rutabatin, fa in lam takun fa ala tamaratin, wa in lam takun hasa hasawatin. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, sabu oɗo ko sunna welaɗo yette bari ɓe moƴƴi non. Oɗo sonko wala e makko. Huntagol law, yawnugol huntaari ndin. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam simo hooruno, o taƴirayno rutabuuje ɗen, tamarooje mbuyna ɗen, ado o juulude. Ado o juulude. E Maalikiyankoɓe goo ɓe inni na yon tigi taƴu taw haa o juula. La, Nelaaɗo o taƴayno ado o juulude. Si tawi o heɓaali tamarooje mbuyne, ko tamarooje yorɗe ɗen. Si o heɓaali ɗen non kadi, o surɓo surɓalle ndiyan, o yara wa laabi tati. Tuɓɓo ndiyan ɗan, o ɓenna, o tuɓɓo, o ɓenna, o tuɓɓo, o ɓenna laabi tati. No jeyaa e sunnaaji ɗin ko hooruɗon haani waɗde kon, nennugol sullaari ndin, sullagol taho. Lano maaki, "Tasahharu fa inna fi sahuri baraka." O wi sulle, no e sullagol, barki no e sullagol. Allah no e barki e sullaari ndin. Sullaari happaaka. Hay so on tigi immi tun, o yari Lipton hum, ma o yari koyaye hum, o anndi ɗum ɗo ko sullagol ngol, haray woni sullaari. Na be on tigi ñaama, awa, bara bara on haa hewta ka daande ɗo. Si tawi on tigi heɓi feere, yo on tigi waɗa umra. Laaɗo maaki umra waɗaaɗo e suumaye no fota e hajju. Ma ɗum riwaya go wi hajjuɗo e makko. Ka hajjatin ma'i, aw ka hajjatin. Ɗum ɗon ko mo heɓi feere, mo heɓaali feere yo waɗu wi'aadi ɗo ɗin. Amma bonnayɗi korka ɗin, no jeyaa ko bonnata korka, tewagol ñaama, tewagol yara, tewagol yiida e sonnaajo muɗum, tewagol tuuta. Ɗiɗo ko on tigi waɗanta hoore mum. Amma no woodi bonnooji goo, wonaa on tigi waɗanta hoore muɗum. Ko waɗorta mo, maa ko watte e hoore makko. O anndi ɓiɗɗo Adama no woodi goɗɗum ko kanko watta, goɗɗum ko watte ɗum e hoore makko, goɗɗum ko o waɗinteeɗo. Ko o watta ko nde nganndi, immagol ñaama, immagol yarama, yiɗugo e sonnaajo mum, kam woni waɗande hoore ma. Ko o waɗinte kon, si tawi on tigi ñaami, o hatto ñiniyagol ka hurgo, ko be o yaha. So ko njano, si ko toso ko. Ɗum ɗo ko o waɗinteeɗo. Ko watte e hoore makko kon, nawnugol, nawyugol, njanɗugol, horagol, sifa ɗum ɗon, ɗum ɗon ko watte ɗum e hoore makko. Wano sonnaajo on, si tawi ƴiiƴam yalti e makko, na kanko watta, ta kanko yaltinta ɗam, ɗum ko ko watte e makko. Si tawi ƴiiƴam yalti e makko e nder ñallal suumayel ngal, haray ngal ñallal ɗon ngal boni. Hay si noon ko ka lannoode maggal. Lutti minti 15, 20 ɗo e futuro heewude, ƴiiƴam na yalti e makko ɗon, haray ngal ñallal ɗon ngal boni. O yoɓay ngal, kono noon baraaji ɗin o heɓay baraaji. O heɓay baraaji ko hoori ɗon kon, Allah bonnata golle moƴƴinɗo golle ɗen on. Kono haray ngal ñallal ɗon o yoɓay ngal. Ɗiɗo no jeyaa e bonnayɗi korka kan, fottanaaɗi ɗin. Amma yejjitugol ñaama, ma yejjitugol yara, ma ɗum ñaamugol ma yara, tanƴino fajiri feeraali. Tun tawoya jaka fajiri feerino, on tino ñaama tun no yara ɗum. Ɗum ɗo fof bonnata korka kan. Hatta kadi ngal ñallal ɗon o konta ngal, o yoɓoyta ngal. Aks ko Maalikankoɓe wi kon, kono ko selli kon, Nabi sallallahu alaihi wasallam no maaki hadis selli no gasa on ɗon hewtani Imam Malik. Man nasiya fa akala aw shariba fala qadaa alayhi wala kaffara. On ɗon, hadha al hadith yani, huwa nassun fi mahalli nisa. Amma oya hadith to, man nasiya fa akala aw shariba fala ithma alayhi, fa innama at'amahu Allah wa saqahu. Oɗon jogi ihtimal. Oɗo hadis o anni mo yeggiti ñaami ma yeggiti yari, o ala bakkatu, ko Allah ñammini mo, ko Allah yarni mo. Ɗum ɗo tindina wonde yoɓataake. Kono o to o inni fala qadaa alayhi wala kaffara. O yoɓata, o watta kaffara. Lanni. Kono noon wona yo on tigi yejjinkinno de. Wona yo on tigi faamin anndaali wonde ɓe wi as-salatu khayrun minan nawm. No haani on tigi waɗa ihtiyat. Taw on tigi hawru tun o jilo ko ñaamete ma ko yarete hara o ndaaraali leere. Ma o ndaaraali yaasi on. Mo tewi ke pas looƴi ke tuuti, laaɗo maaki, "Man zara'ahu al-qay'u, man zara'ahu al-qay'u, fala qada alayhi. Wa man taqayya, falyaqdi." Mo tuure awƴi ɗum tun tuuti. Imma no sonnaajo fewoowo, maara ko nawnuɗo pali, ma goɗɗum luuɓa on tigi tun, tawata si luuɓi on tigi tun, ɓernde nden ƴaway, ɓernde nden ƴawa on tigi tuuta. Ɗum ɗo bonnata korka few. Mo tewi ke pas looƴitike, naɓa honndun ka hunnduko gaal, memmina toon haa on tigi looƴito o tuuta, almaaki oɗo yo yoɓu. Mo tewi ke ñaami, tewi ke yari, haray korka makko kam boni. Mo tewi ke yaltini maniyu e muɗum, istimna, ɗum kadi bonnay korka kam few. Si ko ɓeyngu makko o yiidi, ɗum kam no fottana, si ko e hoore tembete, haray kaffara no fawiimo. Si tawi noon o mo sikkude weeti, weetaali, o yiida e ɓeyngu makko jaka weetiino, juulanooma gaynanooma, kanko e mo woni ka niɓɓiti. Ɗo, ɗum ɗo kadi bonnaali korka kan, waɗɗinaali mo kaffara on. Sakkitoren piiji ɗi tawata no dagani ka hooruɗo waɗa ɗi, tawa bonnaali kadi korka makko kan few. En wi taw yejjitugol ñaama, yejjitugol yara, ma yejjitugol yiida e sonnaajo mum, ɗum ɗo bonnata korka kan few. Weetudugol e janaaba. Mo yiidi e sonnaajo muɗum jemma. O anni yo jooni wano o immoto e 4 heures du matin, ma 4 heures 5, 4 heures 30, o looto. O ɗaano, o maƴoygol, tawa woni e 6 heures moins 10. Maƴo tawa ɓe juulino, ɓe gayni, hentinoke. Ɓe wondi e janaaba. Yani, mada juz'u min an-nahari wa huwa junub. Yoga e ñallal ngal feƴƴi, himo wondi e janaaba. Hey, wiyen jooni leere fof fayda ma 40 minutes. Ɗum ɗo ko e nder ñallal suumayel ngal jeeya, e hoore mo wondi e janaaba. Bonnata. So o immike, o yaw o looto, o juula subaka o. Ko noon sonnaajo so laaɓiri jemma, woni ɗo ƴiiƴam fiilayeeru. O laaɓa, innen o laaɓa wano 2 heures du matin. O inna, "Ah, accu mi waala ɗo seeɗa, mi anniki janngo mi hooray, ɓay Allah waɗi mi laaɓi. Kono jooni lootango mi accu haa 4 heures 30." Kan kadi, o ɗaano ɗon, o finoya tawa 6 heures yonino. Kono o anndino ke jemma, kono o lootaaki. Ɗo ella alaa, haɗay kan kadi yo looto, o kontina korka kan bonnata. Wano ɗi pikiirji, pikiir wo, pikiir so wonaa hara ko pikiirji ɗi tawata, ko wano ɓe militaire ɓe ko pikotoo kon, hara ko pikiir alimentation. Pikiir vitamine ko haɗata heege. No waawi pikaade ɗi wona balɗe nayi, joyi hara o ñaamaali, hara heege mustaama. Ɗin ɗon bonnay korka de, parce que ɗin ɗon ko konti ñaamete. Kono o pikiir lekki nawnaaje, lekki pali, lekki ɗum ɗo bonnata korka few. Kono, ɗum ma ƴettugol, prélèvegol ƴiiƴam, fii ndaarugol nawnaare ka ƴiiƴam, ɗum kay fii ƴettaama ñalorma bonnata. Ma on tigi barmi ƴiiƴam yalti ñalorma bonnata. Ñiire makko no muusde, ƴiiƴam yalti ka ñiire to ngo tutti, bonnata. Amma wattugol ndiyan ɗan, perfusion on, ɗum ɗon bonnay korka kan. Ko ɗan ndiyan watteteeɗan, ka ɗan yahata ɗon, e ndiyan yarteɗan ka yahata ɗon ko nokku ngootu. Amma ko sintinte, on lekkere sintinteeɗe ka gite, lekki sintinte ka gite, ma hay ka kine ɗo, ma ka noppi, ɗum ɗo fof bonnata korka. Ɓuri sellude kon no haalaaji ɗuuɗi no nder ton, ka karama ko ɓe kono Ibnu Taymiya no waɗi tahqiq, tahqiq mumtaz jiddan. Wallahi, hada rajul, yarhamuhullah. Hada rajul, yani, alqawlu alladhi qila fihi shaykhul islam qawlun mutabiqun lil waqi. Ko o wiira kon ko shaykhul islam, ko noon tigi woniri. Ɗum ɗon fof bonnata korka. Ko noon si tawi jooni hara on tigi, wano ko opéraaɗo, ɓe wujanama goɗɗum ka opération waɗa ɗon, ɗum, yaha hewtoya nder. Ɗum ka, ma hara ko tufaaɗo, ɗum ɗon fof bonnata korka kan. Ko tawata no metti rentaade, wano ɓennitugol tuuta, wano carte durma, ko foolata on tigi, on tigi hatto tun, ɗojja tun, déclenche o, yayo tuttu, ronka fes, unoyo. Ma coongi, on tigi udda hunduko um coongi, ma mbuululi, ma ko watta noon, ɗum kadi on tigi rewi ka hunduko feƴƴoyi ley, ɗum fof bonnata. Nduggu, ma conndi farin, wonande jiiɓooɓe conndi farin ndin, ma jiiɓooɓe siman ɓen, ma curki, wano sonnaaɓe defooɓe ɓen, ma ko wayi toon noon, ɗum kadi fof bonnata. Amma si curki cigarette kin bonnay korka. No jeyaa e ko bonnata korka, lootagol, hay si ko on tigi mutu e nder diidere, bonnata korka makko kan. Wuufugol, woni ko ndiyan on tigi wuufi, woni ko lekki on tigi wuufi, o ƴettugol comprimé ñiiƴe makko no muusa, o sokka ka ñiire, yoosa toon, madama moɗo yaali, ɗum ɗon kadi bonnata korka. Gosagol ngol, woni ko patti on tigi gosori, woni ko gosorɗi leggal, ɗum ɗon kadi bonnata korka kan. Ɗaanagol jemma, afwan, ɗaanagol ñalorma hoyɗa, no yiida e sonnaajo, ma sonnaajo on ɗaano ñalorma hoyɗa, no yiidi e gorko. Mani yalta e on tigi, ɗum kadi bonnata korka. So on tigi immike, ko yo on tigi looto lonngal ngal, o kontina korka makko kan, ɗum ɗo fof no jeyaa e ko tawata. Woɓɓe goo sikka hara no bonna e korka, ɗum ɗo bonnata korka kan. Aray, en torike Allah subhanahu wa taala, ndu suumayru wondu e arde ɗo, Allah tawnu en ndu, yo Allah arsuku en gollugol golleeji e mayru, ko tawata ɗum ɗon wona e sabu haa Allah weltano en, hara o tikkanta en hannde kadi. Ko tawno en suumayji heewuɗi, tawno en suumayji heewuɗi, hara ɗen wondi e cellal, ɗen wondi e teddungal men ngal, ɗen wondi e ɓuttu, ɗen wondi e yaajeende. Haray ko daroɗen wano ɗo. Jazakumullahu khairan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Woni Arab ko hoy wadde ga Arab o. Goɗɗo on. on, su'al lanndal ngal jeyaaka e ko yewta ɗo kon. O goɗɗo nani wo goɗɗo no wi'a, wo on tigi wi wo nde Alqur'aana ɗo nde timma, ko ñande darngal nde timmoyta. Ko honɗum wi'ɗen e ɗum? Ɗum ko haqqille o ɗen woni timma. Haqqille makko ɗen nde timma. Ko sinaa ɗum si tawi Allah subhanahu wa ta'ala himo ko cippindir Alqur'aana nden ko fii yo en janngude huutoren. Si tawi no woodi ko addaali e mayre, ko tawata mo ɗaɓɓiren en gollir. Tawi ko yawmal qiyama o addoyta ɗum ɗon. Kono yawmal qiyama en golliroyay nde? Yawmal qiyama golle alaa ton few, dewal alaa ton fes. Dewal ngal ko aduna ga, ton ko njoddi. Mo fiɓi wonde en janngiiɗo, ma en janngoyay, alif gooto ka Alqur'aana, alif gooto, o wi'a ɗum ɗo, oɗo alaa, oɗo na goongaajo. Ma aaya gooto, haray o yalti diina few, si tawi mo anndi ko honɗum woni e wowlude, tawi na o feetuɗo. Naam. O goɗɗo wi o nani, goɗɗo no wi'a, mo faalaaka ñaamude ñalaande sikke nden, yo fuɗɗo hoorugol ñande 27 sabu du suumaye. O fuɗɗo ɗon o konti. Ɗon haray wiyataake o woopoyi go'o suumaye si tawi ko ñande sikke ndu aroyi. Ɗum ɗo no haɗa. Ɗum ɗo dagaaki few, laarno maaki, wota en huulan hoora ñande sikke fi wiigol, "Hee, abbo mi hoora yandi, te taw hara ko suumaye non, hara mi ñaami suumaye." O wi, "Illa an yakuna ahadukum ala sawmin yasumuhu." Sina hara ko korka ka on tigi jokkindirno, masalan, mo jogino waɗde kaffaara. O annike kaffaara on ko raajibi e sabbordu suumaye. Ɗo on tigi hooray haa ñande wi'a suumaye darike. Ɗon hay ñande sikke kanko yo hooru. Kono sina ɗum dagaaki huulangol tun ñande sikke, na habbuki ɗo mi hooranani, te taw hara ko suumaye, no dagaaki few. Naam. Goɗɗo lanndi o, mo jombi sonnaajo, tawa sonnaajo on ara ka makko, tawa jaka o ƴettino reedu. O timminino lebbi 5 wuri, kono o suuɗi ɗon. Mawɓe ɓen kadi no gasa hara ɓe annda, ma hara ɓe anndi ɓe fanka ɗon tun. Ɓe fii yo jillondiro tun, jiɓe anndeede ko honno woniri. E ɓe ka cattal hunnduko waɗee. Tun non feeña, ko honno watta? Hannde ni goɗɗo noddi lan kanko, o fewtini kanko tigi, o wi ko kanko tigi jombi sonnaajo. O ari o wondi e makko seeɗa, kono feeñi jaka sonnaajo on no ardi e reedu. O wi mi honno o watta? Ɗum ko hannde wallahi. Ay woɓɓe goo, ɓe ɗumanno to ɓe waɗa naahiya, ɓe na, si on tigi so, si tawi goɗɗo jooni, a goɗɗo neli mi yo mi lanndo, so tawi mo jombi jooni sonnaajo, o arda e sonnaajo on ara ka makko, ɓe wonda e ndaɗɗudi, tun feeñana mo wonde ko sowiiɗo. Woɓɓe ko non, kono oɗo o wi ko min, o wi on jombu jiwo on, jiwo on ari, ɓe o anndaali, ɓe wondi, ɓadi lewru, feeñana mo jaka himo, jaako sowiiɗo. Ko honno on tigi watta? Ɗo ko yon tigi nattu mo ka mawɓe makko ɓen. Ngal dewgal ɗum ko bonngal. Ɗum ɗo ɓuri sellude e ko wowla e mum ko. Dewgal ngal ko bonngal, ɗum woni madhab Imam Maliki on, kañum Imam Ahmad. Abu Hanifa e Shafi'i wi ngal bonaali, kono ko bonngal. So nattiimo noon, oya o jibinoyi, si tawi mettitaali mo, o yaggaali, himo waawi kadi ƴamutugol fay. O toro, ɓe okka mo. O waɗa teŋe ɓe ko Allah taaginani mo kon. Ɓe huma dewgal ngal, ɓe du'o ngal. No dagi hare. Kono Imam Malik hay kanko ɗon mo jogi wonde ɗum no hare dagata ko hannde kadi e riwaya goo, kono no sella, no dago. Naam. Ko ɓeyni jooni wano janngingol paykoy koy Alqur'aana hunjina koy, wano ɓe jogiiɓe markasuuji, yoɓina. Hunjina paykun, kono hara paykun bee yoɓay. Ɗum wonaa bidi'a non. Ɗum haray wonaa ñaamirgol, wonaa yeeyugol Alqur'aana coggelel fanɗungel. Ino ara wonde hara naa ko dagi, tawa naa bidi'a. Hiɗen anndi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, woɓɓe goo nannganooɓe ka Badri, Gazwatu Badri, nannganooɓe goo, ko honno ɓe sottitornoo? Coggu yo ɓe hetto, ko yo ɓe janngin fayɓe ɓen winndugol. Ta'limul khat, janngingol ɓe no ɓe winndira, maa e gannde goɗɗe goo. Ɗum ɗo holli wonde ka lasli, sella ka on tigi yoɓina fii janngingol maa fii ekkutugol winndugol. No ara ka tawata dagataako ka on tigi ƴetta mbuuɗi fii janngingol few, si woni fardu ayni e hoore makko. Tawi jooni toɗɗike, hii, ko bee o janngina. Ɗon naa yo lanndo mbuuɗi fii yo janngi. Masalan, on tigi yahi e nokkuure, tawi julɓe no ɗon, kono ɓe anndaa diina few, alaa hay gooto wawɗo Alqur'aana e maɓɓe, hay gooto. E fop. Ɓe nan ko men julɓe, ma meɗen naati diina neeɓaali, ma hari no woɗɗo jannginano ɓe, kono ɓe maayino, ma o yehi. Hay gooto alaa ɗo waɗi janngude Alqur'aana, hay fus. Meɗen faalano ko ya janngi men, tawi ko kanko tun ɗo ta ayyana, woni obligatoire. Ɗo so sellata ko ene, so on yoɓa Allah mi jannginta on. Wonti fardu ayn. Amma jannginooɓe no woodi un peu partout, wano woni noon ka men ɗo. Ɗo, on tigi dumbugol waqtu mum on, parce que ko waqtu makko on woni jooni e yoɓeede. Badalan ko o yahayno Madina, o yeeya, ma o yaha ka atelier, ma o yaha ka ngesa, ma ka jardin, ma ka ngayna, no fof woni e dogirde noon ɗaɓɓa nguure. Jooni kanko o jooɗike ɗon, haray ko heɓoytoo to kon ko be adde taw, o tawne ɗon. Sinaa no fof accita yaha. Ka. No dagi haray so o laɓɓini annuye o, tawi o visana tun ko yoɓetee ɗon ko, haray o yeeyaali Alqur'aana on coggelel fanɗungel, hatta kadi o heɓa e baraaji. Tawi ko o woni e waɗirde ɗum ɗon, ko woni mbuɗɗi ko woni e ƴantirde, ko fii yo heɓu ko o wuura kanko e ɓeynguure makko nden e hoore teddungal, kono himo jortii baraaji ɗin, himo laɓɓini annuye on, himo jannginde fayɓe ɓe moƴƴi, himo ne'ude ɓe, mo wakkilaade waɗa ko waawi kon fow, na janfa, na e mooɓugol fayɓe ɓen tun accide e paykoy nannga laawol mum yaha wona ɗaɓɓugol piiji goo jolda ƴawra, hatta kadi o heɓa baraaji ka laakhara, inchallah. Naam. Mo tewike pas ñaami ñalorma suumayee, ko honɗum fawii mo? Imam Malik e Abu Hanifa ɓe inni no fawii mo kaffaara. Renndingol daande, maa ɗum hoorugol lebbi ɗiɗi, maa ɗum ñammigol miskinɓe 60. Woɓɓe inni ɗum ɗon koko jokkindira, wano kaffartu zihaar non. Woɓɓe inni o hadisaaji ɗiɗi ari. Wonande yiidnooɗo e ɓeyngu mum on ñalorma suumayee, goɗɗo arno yani e ɓeyngu muɗum ñalorma suumayee. O hunti haaju makko on few, o inni, "He, ene de ko suumayee, pellet." Wonaali wa si o faayi, o dogi, o addi tawi Nelaaɗo. Mo nannga sukunu makko ndun wippita. "Woyyan yo, mi maayi, mi halkike Nelaaɗo, mi halkike." Ɗum maaki, "Honɗum halku ma?" O wi, "He, mi yani e ɓeyngu an tumbere ñalorma suumayee." Aɗa maaki jooɗo, o jooɗi. Ɗum maaki ɗa mari daande ko rinɗina? O inni, "O'o." "Ɗa waawi hoorugol lebbi ɗiɗi?" O wi, "O'o." "Ɗa waawi ñamminde miskiiɓe 60?" "O'o." Ɗa fanki, o fanki. Jooɗi ɗon. Summa ji'a bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi araqin. Araq huwa ina'un yasa li 15 sa'an. Wa fihi tamr. O addana debeere tamaro. Debeere nden araq waɗay kilo 42 e feccere. Tawi tamaro ɗin ɗum hay heewa, kono tamaro no toon. Laaɗo maaki noddi mo inni, "Arii ɗo, ƴettu ɗum ɗo waɗoya sadaka." O inni, "Ala afqara minna?" Ɓurɗo men waasude? Almaaki, "Hii." O inni, "Ma bayna labatayha ahlu baytin afqaru ilayhi minna." Hakkunde boowe ɗen ɗo ɗiɗi, Laabatayha. Laaba, ɓe wi ko aradi fiha hijaratun suud. Ko leydi ndi tawata kaaƴe ɓaleeje no e mum. Ɗon hakku funnaange Madina, hirnaange Madina hari no toon ko ara, no wayi wa boowe, ko kaaƴe ɓaleeje woni e mum. O wi hakkunde ɗo, maanaa nder Madina on, funnaange Madina, hirnaange Madina. Alaa ɗo yimɓe suudu, hato yimɓe e ɗee tamarooje ɗo hewti yimɓe suudu an. Amma ki, na ɗum jali haa jalta ƴakkata yalti. O maaki, "Khudhu wa at'imu ahlak." Ƴettu nde, ñamminoya ɓeynguure ma nden. Jooni noon, nokku goo, o addi aw. O wii mo, yani e sonnaajo mo ñalawma suumaye, hoore tembete. Yo rinɗin daande ma, yani aw. Ma o hoora lebbi ɗiɗi, ma ɗum, o ñamini miskinɓe 60. Karma koɓɓe ɓe luttori ɗo yarli, on tino suɓinaa ko heɓi feere wo. Ka ko be jokkindire, la Allah. Figal Imam Shawkani kanko mo jiccini wonde, wi'uɓe ko yontigi jokkindir ɓen, ɓen addi hunde ɓeydiinde, kono min ko mi yii kon ko no on tigi suɓinaa ko, ɓurani mo on tigi wo. Si tawi on tigi yiidu e sonnaajo muɗum, ɗum no fottana hara ɗum no fawike mo. Amma si ko tewagol ñaama, tewagol yara, ko wiɗen ko Imam Malik, Abu Hanifa inni ɗum ɗon ko gootum. Oɗa o bonniri suumaye on yiidugol e sonnaajo, oɗa bonniri suumaye on ñaamugol ma yargol, ɓay kamɓe ko ɗum ɗon ɓe faala. Imam Ahmad, Imam Shafi'i inni o, kaffara on ko beru ko ari kon pet, nelaaɗo ma kaali awa, i an a yani e ɓeyngu ma, ñalorma suumaye. No waɗɗi ma kaffara, ko wanno kadi mo tewike ñaami ma tewike yari. Ko oɗo tun o wowli fii mum, hatten ɗon. Kamɓe inni ɗon, mo tewike ñaami ma tewike yari, ko yo tuubu o toro Allah yaafuye, o yoɓa ñallal gootal. Kono noon ko yo tuubu, puisque o waɗi ko boni. O hunci huru suumaye on. O tewike pas ko Allah haɗi kon o waɗi. O waɗi bone. Kono noon, yo toro Allah yaafuye, o yoɓa ñallal gootal. Si en ndaari maana on, en tawi ko Imam Maliki, Abu Hanifa wi kon ko ɗum ko goonga. Ke tewagol pas yiida e sonnaajo muɗum ñalorma, e tewagol pas ñaama ñalorma, ɗum ɗum alaa. Ka anngal teddingol suumaye ɓe fota. Kono ɓe wi haa no gasa tawa ka yiidigal ɗaa, ɓay ɗon taho na senngo woto, ko be cende ɗiɗi, ko be korkaaji ɗiɗi bona, si ɗum ɗon laato. No gasa ɗum no jogii maana goɗɗo go ɓeydiiɗo e ɗi si tawi on tigi tewi ñaami. Ala kullin ɗo mo waɗi ɗum ɗo ko fanɗi o, ko fanɗi kan yo ñammi miskiɓe 60. Yo toro Allah yaafuye, o yoɓa ñallal ngal, o ñammina miskiɓe 60. O ko suka yi'i jiwo tawi no faalaa mo jombude. Tawi jiwo on kadi no yiɗi, sabu ko o anndi kon e suka on, ka yiɗugol diina, e ka moƴƴugol jikku, e ka peewal. Kono mawɓe jiwo on, ɓe inni, ɓe wakkilaaki, wo ɓay koɗooli maɓɓe ɗi no woɗɗondiri. Sabu woɗɗondirgol koɗooli ɗi, wo kamɓe ko ɗum ɓe yii ella mum. Jooni noon jiwo on no faalaa, sagata on no faalaa. Ko honno watte? Yo jeeju. Ɗum ɗo ko e piiji ɗi tawata enen ɗen ƴetti, mahi salagol e hoore muɗum. Wiigol tun ɓay no woɗɗondiri. Ko goonga, na on ndema, forsataake inne jooni an ko bee okka o ɗo. Kono ko foti kon ko ndaarete aranum ɗum taw, ko diina kan e jikku ngun. Ɗum maaki, "Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu." Ndaargol noon woɗɗugol ngol, wona no hulɓinii si tawii o dankaaki mo, ɓay woɓɓe goo, no jogo sonnaajo joge bonɗe, taw hakkitande mum alaa. Si tawii noon siɗɗo alaa ɗon, no woɗɗi, ɗo yo humpitoye wonde haray mo tilfii toon, wonno gasa haray sonja waɗi. Ko ɗin ɗen ndaaranɗe. Kono noon ɗum ɗon naa ko haɗata on tigi okke. Ɗo kanko suka on ko yo o jeeju. Ɓay jiwo on ko faala o, ko faala o okkitirta hoore makko. La tunkihul mar'atul mar'ata, wala tunkihul mar'atu nafsaha, azzaniyatu hiya allati tunkihu nafsaha. Haray ko ɗon torike Allah, yo Allah moƴƴin. So tawi hara Allah no e gandal muɗum, himo andi haray ko moƴƴere woni e muɗum, yo Allah newnu. O yilta ɓerɗe mawɓe ɓen, o fewtina e waɗugol ngol. Horugol, woɓɓe landi ɗo horugol 15 sakkitoro on ka suumaye ɗo. Ay sabodu suumaye ɗo. Tawi no haɗa ma ko ella. Si tawi ko korka ka on tigi wowno, na ella. Won tenen alkamisa, on tigi wowno horde tenen alkamisa. Lamak illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum. Sina korka ka on tigi wowno wadde. Tawi kadi ko condition ji ɗiɗi. Yo tawa korka wowaka, tawa kadi ɗum ɗon haɗoytamo, e sonjoytamo fi horoygol farilla on. Ɓay na on tigi waɗu naafe, tawa ɗum ɗon bonnanoyama farilla on. Si tawi ɗiɗo timmi, haray haɗaka. Ko mi andi kon e muɗum. Woɓɓe landi wo mo juuli julde suuɗetende ɓaawo mbobojo. Kono o anda, o ari tun tawi almami. Ɓe juula ha ɓe gayna, o anda noon jakka o almami ko mbobojo. Kono ko julde suuɗete noon, fanama alansara. Honno watta? Julde makko no selli, fillatako. Ɓe landi wo mo ngaaɓi sundulla kon mo duwa janngude. Mi yi'aali hay hunde ko janngeteeɗo. Ko ɓe ni, "A'udhu billahi minash shaitani rajim," kono mi yi'aali. Ko la'alla ka ɓe ƴetti, ko ɓay Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki si tawi e ɓiɗɗo Adama on so ngaaɓi sundulla, seytaane jalay, welto. La'alla ara ɓay seytaane jalay ɗum, yo on tigi wi, "A'udhu billahi minash shaitani rajim." Kono noon mi yi'aali ɗum ka windi de. Kono no maaki mo ngaaɓi sundulla, "Fal yaruddahu mastata'a." Tawa on tigi on hunduko, ha dow ga. Yo eto o fanɗina ko hunduko on tigi kon fodde ko mari taaga. So tawi be hunduko on to yo waɗu junngo ngon, o udda hunduko on, ɓi ta yimɓe ɓe yi'u nderto no hersini yi'ugol. Kono noon ko honɗum janngete, min mi yi'aali ɗon hay hunde. Mo o heɓani en haray no moƴƴi. Naam. Wo goɗɗo wi wo wona ngol campindirgol Bari e Sow e Ba e Diallo. Woɓɓe o nani karamakojo no wiya ɗum ko bid'a, wona ko moƴƴi few. Wo noon o yii kadi karamakoɓe gono campindira. Ɗe yana yette Sow ɓen to Sow no, o hay Sow no. Ko on ɗum wiɗen ɗum. Mi wiya Annabi sallallahu alaihi wasallam o campayno. Ndaaru, goɗɗo no mooɓi, o wi, "Al amakinu allati mazaha fiha annabi sallallahu alaihi wasallam." Nokkuuji kan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗi campi, waɗi sama kala. Woɓɓe no waɗi deftere goo, ko gooto goy, waɗi "Al amakinu allati baka fiha rasul sallallahu alaihi wasallam." Nokkuuji ka Nelaaɗo wulli toon, o ndaari kala ko filla Nelaaɗo wulluno, o waɗi ɗum ɗon e deftere. Al amakinu allati dahika fiha nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala sallallahu alaihi wasallam jali toon. Ɗum kadi o moɓi waɗi deftere, o waɗi noon ka misah, ka Nelaaɗo waɗi awam, waɗi campi ɗon. Allah, mi yaalno wonde ko, yani ɗum ko huunde ko aada. Wota yimɓe ɓe ƴettu aadaaji ɗin, ɓe haɓɓito, ɓe waɗa ɗin ibada. Ɓe sonja yimɓe ɓe. Aada ko feere. Si tawi tun campi ɗin fenaande naatal nder ton, ko awamu tun sama kala. Kono noon men fenaande naatay ko wonde. Hare na ɗum ɗum fii ngurna yimɓe, dewal ngal no waɗa to aadaaji ko yimɓe woowi kon, madama aada on buɓɓaaki nas feeñuɗo, ɓen al aada muhakkama, aada ko ñaawirteɗo, ko goltirte ɗum, ma ɗo nde o lundaaki nas ma qaida shar'iyya. Ɓe accu yimɓe, ɓe faamu seeɗa, ɓe faamu hay Arabu ɓe fewndo ɗiɗi, kamɓe kadi ɓe jogii toon, Awa, mi yehi ñande goo, oto an no jaɓa Makka. Mi ari langi Madina, mi ari mi gaari fewndo hajju. Ka wowano gaarede fof, ede ɓe jaɓata gaare. Mi gaari, min jooni ko mi yahu, mi cippinoya ɓeyngu randen e ɗon koy kam mi weerata ɗon. Non mi ara mi ƴetta nga, mi naɓa ka muutoyi. Mi ari mi tawi ɓe ƴettino nga. Jooni so ɓe ƴetti nga, ɓe naɓi ka hajisu, ka ngal ɓe mbaroyta ngal ton. Si a haɓɓitike a hettay ngal ado hajju ngu, ɓay ɓe sikka jooni ko a hettu ngal gollitira ngal ka hajju. A yoɓay sange goɗɗum dollar. Sa acci haa hajju ngu gasi, ko yoɓoyta ko telen ko no manki 30 dollar seeɗa, telen wano 25, 27 dollar. Min, ɓayna mi gollitira ngal, yo ngal won ton taw. Allah wallira non kadi. Si mi ƴettoy ngal kadi, mi addi no gasa, mi gaara ngal nokku kadi, ɓe ƴettoya ngal kadi, ɓe fayin, tawi ko mi yoɓu laawi ɗiɗi. Ko mi hooti non, ɓay hajju ngu gasi, mi e ƴettoygol ngal. Mi fotna goɗɗo Zaharaniyankojo, gabilatu Zaharan. Tawi policier jo wonɗo ɗon on, ko e leñol goo hakkunde maɓɓe kadi campi no woodi. Ɓe awmondir ɗon, ɓe campindir ɗon haa o inni, o wi, "He, min mi yoɓata, ko mawɓe ma ɓen yoɓoyta." Ɓe waɗi ɗon awamu, tawi mi annda, mi, on tuma mi lanndi mo no min, "Baynakum mizah, fi bayna qabail mizah?" O inni, "Aywa, baynana wa bayna zaharaniyin mizah." No ko huunde ko aada, na wonde ma ko ɗuma. Kono, o, yo on tigi rento tun, o jaarama ko antini ko me rento tun e yette soɓɓen hara, na wowlugol piiji ɗin, awa, kansa ɓe ko tawa ɓe inna jooni ɓe wujjay tawa ɓe wujjata. Allahul musta'an. Landa sakitingal ngal ko winda ga kon, hanki en jangi ɗo aya. "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirina." Ka, o wi mo sirki, golle makko ɗen bonay. Ko golle feƴƴinoɗe ɗen, ka ko golle ɗe shirku on woni e mum ɗen, ka ko golle arel ɗen. No fottana wonde golle ɗe on tigi waɗi shirku e mum ɗen, ɗen ɗon kanko bonɗe few. Yarli haray si golle goo o waɗino ɗe alda e shirku, ɗen ɗon kadi o shirku ɗo bonnay ɗe. Joni darta shirku on, si tawi na yaltinande mo diina few, tawi ko shirku toso ko, na yaltinande mo ka diina, haray golle moƴƴe ko o wanno kon Allah jaɓi, on ɗon shirku bonnata ɗen ɗon. Ko woni ɗen ngal dewal ngal o waɗi shirku e muɗum, shirku toso ko on, ngal ɗon ka haray boni. Masalan, si ko du'a, o du'ike haa o faaboroyi ton, o ɓaaroyi ton e taga, fiɓi wonde ko ɗum ɗon o noddi ɗum ɗon, yo ɗum ɗon wallito mo. Haray on du'a ɗon boni few. O waɗi sadaka, o waɗi yiingo e muɗum, o anni ɗum ko fii yo mante, yo wacce, yo wi he ɓuri kaari ala. On sadaka ɗon baraji mum boni few. Kono haray si mo juuluno julɗe goo, ma mo hooruno, ma mo hajjuno, ma mo zakkuno, ɗum no bonnata. Amma si ko shirku yaltino mo ka diina few, tawa so on yalti ka diina few, haray compteur anti zéro. Maana jooni si o tuubitoyay, haray ko o fuɗɗito e baa. Ɗon kadi no yedduda woɓɓe no inni, bonata few. Yani ko bonnata ko almuwafa, mi maana ko si on tigi timmoyi e keeferagal ngal. Amma so o naati e keeferagal ngal, o yiltitoy ko arti kal islam, yani izartadda, so yalti kal islam, o hooti ka keeferagal. Tawi le hari o waɗi golle buy kal islam. O yiltoy ko noon o tuubi kadi o arti kal islam. Haray ko yo fuɗɗito e baa, compteur on arti zéro. Ka haray ko o wanno ko law, ɗum ɗon no heddi ɗon. Ɓay o maydaali e keeferagal ngal. No yeddondira to muraadu moolanaɗo. Kono fo e mum yo Allah dandu en. Ko tana moolanaɗo. Shirku on, o jandi, o fanɗi, ko musiba. Kono ko jano on ɓuri wonde musiba. Allah hoɗen en sababu. 20 heures, 9 heures. 20 heures. Oɗo wo ko Moscou o woni, fii ka korka ɗo, ko kamɓe futuro on ko telen 20 heures 9, subaka on 2 heures e goɗɗum ka. Honno watta wo so tawi mo waawi ñaamude so o waalo, o kadi juulirde ɓattaaki mo ɗon few. Si tawi juulirde no woɗɗiti, ella alaa yo juulu ka suudu makko. Aslan naafugol ngol ka suudu ɓuri moƴƴude. Ano maaki julɗe ɗen fop ko ɓuri moƴƴude ko konti juuli ka suudu, sinaara ko julde farilla. Ɗon, julde farilla ɗen ɗon wonande worɓe ɓen, ko ɓen ɗon ɓe haani juulude ka juulirde. Kono si no woɗɗiti haa, no sella konti juula ɗen noon kadi ka suudu. Amma ɗo, ko goonga ɗo ñalle ɗen no juuti. Si naama ko jemma on fof, ko 20 heures 30 haa 2 heures, ani 20 heures, 2 heures. Noon raɓɓiri moƴƴi. Kono le feere alaa, ko ɗum ɗon, ɓe heɓay baraaji buy. Jooni noon kanko anndi, yani sullagol ngol, si tawi woni, ɓay ka rerɗingol fii sullagol, si tawi woni ɗon ɓay no faaɗi, si o wii o habboto, o finoya ɗon, o sullo, o walto ɗon kadi haray zaman on no faaɗi, mo waawi, o woni darura, woni ɓay feere alaa. O ɗo, mo faala sullaade yo ka o huntiɗo, si woni seeɗa e wattu ɗon sullaade o feƴƴa o waalo. O anndi yo ñaamande ɗimmere nden ko sullaari. Fii kala nennaaka, ko moƴƴi kon, ko ɓuri moƴƴi ko nennugol ngol. Kono ɓay nennugol ngol, so addanay mo lorra, so o wii jooni ko yo wonu haa 1 heure du matin, o immoyo ɗon kadi o sullo koso ko sonno, ani jemma on fof ɓurnaamo leere 5, leere 6, o taƴiniri ɗum kadi haray sonja e mon ɗum haray no newna, ɓay ko sunna, na farilla, newna yo ñaamu noon o waalo. O marɗo ko yoɓeteno e suumaye, mo ñawlino e suumayeeru feƴƴunu ɗum. O heɓaali feere yoɓugol haa jooni noon ñonki, ko on no watta? Yo hooro arani ɗum ɗo. Si ndu ɗo feƴƴi on tuma noon o hooroya. Jooni noon si o welsindino, tawi newino ko yo yoɓu, o yoɓaali, o tewtike ko ñaamugol, coƴƴugol weli kon. Ɗo karamokooɓe ɓurɓe, jumhuur en no wi, si o yoɓoyi, haray ko yo ñammi ñallal kala miskiino. Woɓɓe goo no yaari on zahiriyankooɓe ɓen e Imaamu Shawkani, Cheikh Albani e woɓɓe goo, Abu Thawr, mi anndaa e hombo e hombo, ɓee ɗo wi naa yo ñammi fes, yo yoɓu tu, terto. Yani dalil, fay dalil feeñuɗo alaa wonde yon tigi yoɓoyi. Kono sabu ko welsindi kon, si o yoɓoyi ɗum ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude, haray, yani, no gasa Allah yaafo mo, welsindaare ko welsindi kon haa suuma e tawti. Ɓe lanndi siwtaaɓe ɗiɗo, neene gooto, baaba gooto, ɓe worɓe. Si no waawi yahugol njomboya kadi jiwɓe siwtaaɓe ɗiɗo. Ii, no sella. Na ella hay fus alaa. Mo ɓe yaa ƴetta goɗɗo. Tayyib, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.